على قرد سكفين قل محمد نلار الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله en beltima kadi ɗum ɗo ko dental Fouta Almadi gaddugol Alhaji Adama Sall hande noon ko anniversaire jom suudu o ko jamma hewno wonde kono noon o wi yo waɗe ñalawma ayi kam adaduji mbaɗaɗi hitande ko woni lebbi ɗiɗi fof waɗano ɗiɗi commune o ari ko noon ko nden min dartini ko min dartini ko noon duuɓi ɗiɗi ko hande min ƴettiti e anniversaire ko jamma fonno wonde ko ino waɗi lor yo waɗi ñalawma ɗum noon en mbaɗi ñalawma on mbaɗi arduji en mbaɗi ɓe woni waɗiraɓe men rewɓe heddiɓe kadi ma garoy ɗo e yesso ɗum noon kadi ko weltade tan ko jokkere enɗam ko dental jokkere enɗam ko diine ne hen taniraɓe nelaɗo ne hen ministére uji ne hen député ji ne hen waɗiraɓe men rewɓe critére uji ne fof o hen journaliste uji en ina hen ɗum noon Allah waɗi jam wonnoɓe jiddata mbi ko feññaga jalbata darinoɓe iraqin mbi ko lampaji kuɓɓata yaman sikira aki ko lewru ummiɗo makara ala goto heddori sikke feñgol muhammada nulaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam cuɓaɗo ala ŋañare aldayni togol nabiyu ala kahtali saka tuude nefnagol nadiruni yakala bange wondaka jeejagol ma ala mi salmini on moni fof inde mum e yettode mum mi ardine e calminago he wowɓe ardinede calminali Fouta holɓen alul bayte min sharifaɓe ɓe taner Mouhamadou ibn Abdallah ibn Wulid woni ɗo henna e jiiɗe men e gandal men to banggal sharifa Sharif Ismaïla Mamadou Amadou Tukkilon e Sharif Cheikh Oumar Al Fouti tawara Cheikh Oumar Al Fouti ko adda Adama e Seydi Massiré Samba Dembali mo tatto halwar woni Sharif Mouhamadou Tamaro e toto Matam mo Allah waɗi ɗum 9 fois on calminama on juurama kaddi salminago ngo poɗɗon salminede mi anda ɗo haaɗi Allah andi salminago ngo haaɗi teddugal mum mi haami to en calvini kalifa galle o ceerno Abdoul Wahab mo ceerno Ahmadou Wuri Sidi ene tawtora jonde nde kalifa men mawni men naane o wi yen ballumo duwanade miñiko Adama Sall duwanade mo Allah duwani noon ko ɓeydude tan woni aɗa jogui miñiraɗo kono kanko ne jogui mawniraɗo te hakkude mon ne yooɗi min tawtorama jiyaruji kewɗi gam mawninde birnogol ceerno men waliyu men ceerno Amadou Wuri Sidi amin jeeɓa jonɗe mon ɗe jaɓɗa wonde mawɓe ɓe jaɓi wonde sukaɓe ko ndewi hen jiyara fof mo mbaɗɗon wiyete ko ɓuuri goɗɗo on yodde e fewde wanno noon ceerno o mihiro on ko adide yahata porte parole o noon o ala ɗo hannde miñi meɗen no ceerno Mouhamadou Sirade tokat Mouhamadou Sirade Mouhamadou Wuri Sidi o ala ɗo kono mboɗo andi ga hakkille makko woni en calmini fof en juurima fof caggal ceerno Abdoul Wahab sernaɓe wonɓe ɗo ɓe wan ceerno Mountaga e onon fof hay goto mana mi woppani hay goto mi yiyitani nde wonno Allah yiyitani on koko wanno tan waɗi ɗeɗo teddule ɓe jibina ko Matam ɓe gadda ɗo henna hitande fof hitande ha lewru arto mo wuuri monsieur le ministre d'État plusieurs fois directeur nafi bandum en nafi sila mum nafi hoddiɓe mum woni Alhaji Adama Sall omo adiri hitande fof waddi ni hawri noon ko 24 kono wi wona 24
ko teddungal ngal aadiri wadde hakkude meɗen e makko ɗum waɗi wadde o ɗum waɗi so tawi en ngari mbaɗɗen hannde tan ko mbaɗano ɗen ngare juulen duwoɗen hikka ardi duwa o ko ceerno Mountaga mawɗum Alassane Aliou Seyni min ganduma kala ko menɗa ardu feewi Seydi Ba duwuji mbaɗa façon duwa fof waɗama teɗe duwuji Allah jaɓi ɗum en tini e ɓalli men enen fof Allah jaɓi ɗum nde wonno ko wownoɓe namnade ñaagade Allah gandi to Allah woni ko ɓen ñaagui Allah Allah hokki ɗumen mana ko ñaaguino ko so martaba e moƴƴere faade e meɗen te duwa o haɗani almadiw tan o lumbi laaɓi o lumbi mana maji o lumbi mana caali aduna o foof heeƴi e duwa hande o waɗi noon ko moƴƴuɓe Fouta duutonoɓe Allah jaɓi mana ɗumde so ɗum ɓenni ko ni tigui lawol ngol piranol ngol ko ni juulen gaynen après ñaamen so tawi en gayni ñamde jaren ataye e tufam caggal muɗum ƴaŋen ɗo bureau makko ɗo o janggan en lilafa ɓurasi lilafa nawan galle ma ay golɗo konngol mi tawi ɗum Fouta no ñanden jami Fouta batu mawɗo woni baɗu ni suka goto ñeni dari haali goto ñeni dari haali e leader makko hono makko o wi on o wi maslan no Adama Sall duusiri yimɓe ni onne ko noon duusirta yimɓe ɗum noon e raɓɓitinade tan haade woni deftere wawi defnade ɗum noon en gawat ɗo tan ko hollu tan welen mo Allah jarama mo jarama Ousmane الله تعالى عنه لو كنت له سامي بداية بمكان آمين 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 يا آمين